أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدي يا رسول الله محمد بن عبد الله، يا رحمة ربنا المهدى، ويا نعمته المسدى، ويا خير خلق الله، صلوات ربي وسلامه عليك وتحياته وبركاته إليك. ها نحن أولي جئنا في ذكرى حياتك نقتبس من عبير سيرتك، فهي أشرف سيرة في الوجود. أيها الإخوة الأكارم، نحييكم بتحية الإسلام، فتحية الإسلام هي السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bandirabe gentlemen, dental Sherif Muhammadul Hadi Al Munadi, on calminama, on jurama, on buwanama, on nyaganama Allah mojjere. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala, en julene laado Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yettode wodani Allah, Allah dokkudo en hawrude e o nyalawma, jokkude yewtere men sira nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam. Annabi mo ganduda kanyum mojjere aduna e lakhara heborto ko yidde mo, annabi mo ganduda kanyum bural aduna e lakhara heborto ko yidde mo, annabi mo ganduda kanyum ko kanko woni yurmende Allah neldande tagore nde, annabi mo ganduda kanyum fofof gasata ko e der jungo makko, annabi mo ganduda kanyum Allahu huwal mu'ti wa sayyiduna Muhammadun huwal qasim, Allah woni dokkowo kanko woni peccho kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Wadde kay seydi Cheikh Oumar ne wiyanno wa kullun su'lahu minhu qad nawa, de ndangal tagore nde goto e meden fof ko wonno dabbande mum e ko wonno faandare mum ko Allah humti haaju mudum sababu ne makko sallallahu alayhi wa sallam sayyidil wujudi wa alamish shuhud. En jetti Allah non, en nyaagi mo yafuya fodde ko mbayru en arde e sira o ko ngantuji aduna. Sira men non yaranno ko de lansari en ko be Madina Munawwarana be mbayu ndiri en nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam. En kalino bayu ndirgol gol no way fodde labi tati gilato Aqaba gadano o e do dimmo o e do tatabo o fof. Fatabarakallahu den din timmi nelado dani sallallahu alaihi wa sallam wune Madina nabe nati dina l'islam o dani wallobe, kono kadi ganjgu heferbe makkanabe beydima sattude e makko, lepte mabbe beydima sattude e gondinbe mobe, heferbe be beydima sattinde no feewi. Ko den non kanko annabi o sallallahu alaihi wa sallama
o yamiri sahaba be makko be yo njah tagal yamirore Allah yo be njah be pera be paya Madina Munawwara dum wari ko Seydil Haji Malik wiata wa hajara sahbu arsalan muhajaratan min qabl dhaka muakhatan ma'al udami sirran siwa Umar al-Faruq sirran siwa Umar al-Faruq ahzamihim lam yabqa ma'ahu siwa as-siddiq wal-qudumi wa tabarakallahu no biden ni den Madina nabe be ngadundiri e nelado o sallallahu alaihi wa sallama e kala gongdin domo wonde mabbe ballumo be kadana mo tonyange be ballamo no yettiniri nulal jomi ko fitanu mako bubi berne mako deji kanko seydil wujudi wa alami shuhudi sallallahu alaihi wa sallama de wonde Madina nabe ko yimbe wawbe hare wawbe wolde kono non in al balaa ishtaddat ala al muslimina min al mushrikina lima yu'linuna min al khuruj lepte de beydi imade heferbe be fewde julbe be ko julbe be heferbe be tiniri be yidde yaltude fewde Madina be pitinani be ndewi e mabbe e leptude be kemni be e bonande ko be ngowano wadde be gilay jennoje ha e jattoje on sa a julbe be fa shako ilahi sallallahu alaihi wa sallama be ngullitimo kanko seydil wujudi wa alami shuhudi fodde chalele de be kebata nalad sallallahu alaihi wa sallama o wi be uritu dara hijratikum min demi hollama galle fergo modon o wi non tan o deddi ha wadi balde sedo non o yalti kanko sallallahu alaihi wa sallam kharaja masruran o yalti o mo welti o wi gat ukhbirtu bi dari hijratikum wa hiya yathrib ni hollama galle fergo modon to poddon faade wuro ngo wiete ko yathrib yathrib non ko non wuro ngo wiete no ko adi garal nelado Allah sallallahu alaihi wa sallama e maggo o wi be faman arada minkum an yakhruja falyakhruj ilayha kalay modon jiddo yaade hankandi yo yami yamiri ko adi e be njaha non akha bainal muhajirin o wadi hakkunde jogorbe ferde be o wadi nimbe ko wiete al ukhuwa mana goto e mabbe fof wona frère goddo o yimbe dido fof o jagga dum en o ye jaggu odo honono onon yidi yumma e babani ko adi e be njaltano gongo o wadi be non o wasibe ko non o jaggi jungo sayyidina abubakar siddiq radiyallahu anhu o jaggi jungo sayyidina umar ibn al-khattab radiyallahu anhu o wi be ngone musibe sabu allah ngone musibe sabu allah ngone musibe e do gonga o jaggi jungo hamzatu ibn abdul muttalib e jungo zaid ibn harith o wibe ononne ngone musibe sabu allah jaggundure honono jidube nene e baba ngonde e do gonga o jaggi jungo sayyidina usman ibn affan o jaggi jungo abdurrahman ibn auf o wibe ononne ngone musibe sabu allah jaggundire sabu allah ngonde e do gonga mbaade no jidube yuma e baba o jaggi jungo zubair ibn al-awam e jungo abdullah ibn mas'ud o wi be jaggondire sabu allah ngondire no jidube yuma e baba ngonde e do gonga o jaggi jungo ibadata ibn al-harith o jaggi jungo bilal o wi be ngone musibe sabu allah mbaade no jidube nene e baba ngonde e do gonga o jaggi jungo gorko ni wi'e Mus'ab ibn Umair e jungo Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhuma jami'an o wi'be ngone musibe sabu Allah mbaade no jidube yumba e baba ngonde e do gonga o jaggi jungo Abu Ubaidata ibn al-Jarrah
e Salim mo ganda ko Mawla Abi Hudhayfa o wi be ngone musibe sabu Allah jagundire no jidube nene e baba ngonde e do gonga o jaggi jungo Sa'id ibn Zaid o jaggi jungo Talha ibn Ubaydillah o wi be ngone musibe sabu Allah ngondire no jidube nene e baba ngonde e do gonga o jaggi jungo Sayyidina Ali ibn Abi Talib o etti jungo makko kanko nelaado sallallahu alayhi wa sallama Sayyidul Wujud wa Alamish Shuhud o wi mo Ali miñam jagundiren no jidube nene e baba ngondiren sabu Allah ngonden e do gonga ni o wadi sahaba be habe gayni ko don sahaba be jaltiri goto goto ko dum woni ko Sayyidul Haji Malik Jofino e bindi di gadduden di o wino wa hajara sahbu arsalan sahaba be peri e wellitade fewde Madina Munawwara be jari dente dente kono kadi be jari seeda seeda be jari kadi goto goto khabrama non sahaba be tiagal Mus'ab ibn Umair e Abdullah ibn Ummi Maktum be do ko nelanobe de Madina na be gongdini de yebe jah be jangina be dinul Islam be jangina be Al-Qur'ana adi fo ferde ko Abu Salamata ibn Abdul Asad mo ganduda ko kanyum wonno jom galle Ummu Salama kanko adandi en kalino e fergo yanobe Habash ko hen o jeyeno kanko Ummu Salama ndew arti makka de non heferbe be tampini mo no feewi lepti mo no feewi o yidi ruttaade Habash kono kadi o nani wonde sappo dido gorko Madina Munawwara naaju jabi Allah o felliti yaade Madina o hebli ngeloba makko o jetti jom suudu makko Ummu Salama e bingel mabbe ngel be cowiti be te ngel Salamata ngel be jalti o mo towa ngeloba Ummu Salama e cukulel ngel ne woni tiggu enay maddi e do ngeloba on saha yimbe be ganduda ko heferbe kono ko koreji Ummu Salamata di ngimo be jaggimo be bimo a yahata nawara Ummu Salamata e cukulel ngel fof be kepti bingel ngel be kepti Ummu Salama kanko o continue won non ko ferande Allah o yahata o yehi be cerndi mo hakkunde jom suudu makko e bingel makko Ummu Salamata non subaka fof mo fini o yahato do kaaje to ko nyalla woyde ha nangi muta fodde hitande ko non o woori kanko Ummu Salamata radiyallahu anha ere ngandi Ummu Salamata watti ndi ko jungo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallama wadi nyalama goto goto e worbe be ganduda ko bibbe bammako en birtimo omo waya yurmimo kanko Ummu Salama wimo ama tarhamuna hadhihi almiskina ko hadi njurmo don odo miskino Allah farraktum bainaha wa baina waladiha wa zawjiha on cierndi hakkune makko e bingel makko kono kadi on cierti hakkune makko e jom galle makko ko don be pelliti widemo alhiqi bi zawjik ya to jom galle ma hankani min goppitima on saha koreji Ummu Salamata di ko heptinobe cukulel ngel ben kebi wonde beega goppiti Ummu Salama yoya be tottitimo bingel makko kanko no waddi ngelawba makko fewde Madina ko yolnde ko yalti o mayaha haw ari e nokko ni wiye Tan'im ko to bange nano makka fodde kiloji joyi wala jeegom hakkunde mum e makka o foti gorko goto ni wiye Usman ibn Talhata odo eden gandi ko kanko jogino chaabi suudu Kaaba di Sayyidina Ali horkidno e jungo makko nelaado Allah wi yo nawtan mo Allah jipine en ay alqur'ana ne wi inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha on Usman ibn Talhata on saha o tubani ko kefero o yi Ummu Salamata ne yaha kanyum tan e tiggu mudum o wakkili rewde Ummu Salamata o mo reena dum o dusi dum ha yetti Quba o yum ay gorko ma nana jodi o fellidi hodde Makkatal Mukarram bandiraabe ko ni fergo ngo sahabaabe be jaari goto goto
ko ni sahabaabe nelaado be sallallahu alayhi wa sallam be jaari madina munawwara sayyidul haji malik non wi kala hen perannodo yaari ko sirran yaari ko sutura atara ko ha jamma yaha walla ha koyde belsindo yaha kambe fof siwa umar al faruqi so wana sayyidna umar cernudo gonga e fenande o ahzamihim burdo be pellital burdo be dadugal o ko o goto yaari ndew yahata de kanko sayyidna umar en jogi ko haali sayyidna ali wi ma alimtu anna ahadan min al muhajirina hajara illa mukhtafiyan illa umar ibn al khattab en ali wi ala fof ferbe be mutinmi fergo mum yehi so wana tawne suudi so wana sayyidna umar ibn al khattab fa innahu lamma hamma bil hijrati sayyidna ali halata o sayyidna umar de felliti ferde de taqallada sayfahu o wakki silam makko watanakkaba qawsahu o nafi gawal makko wantada fi yadihi ashumaha o jogi e jungo makko kure gawal ngal kure lañal ngal koni o yari wamada qabla al-ka'bati wamada qibala al-ka'bati o yehi o faysuru kaaba wal mala'u min quraish bi fana'iha dental quraish yankobe hohobe urbe satude kefragal be ebe e bowal kaaba do fa tafa bil bayti sab'an kango sayyidna umar o wangi suudu ngu laabi jeedidi summa atal maqama wa aritu maqama ibrahima do fa salla rak'ataini o juuli darde didi summa waqafa ala al halqi wahidatan wahida o yehi e dente de do batuji hefet be njoj do batuen fo ara hen o wibe shahatil wujuhu hande de bone dawi o wi man arada an sakalathu ummuhu kala jiddo nene mum woyadum walla yutama waladahu walla biwum wana al yatima aw tarmula zawjatahu walla jomsudu mudum diwda woni hesno fal yalqini waraa hadhihi hadha al wadi yo jom hawram tiagal gol da tiangol paske pami ko madina bare ngodon ko falade yahobbe odon lepto dumen jiddo edo gede yo fatdomi e do tiangol hembi den yah min Umar ibn Khattab qala ali radiyallahu anhu sayyidna ali wi fama tabi'ahu ahadun hay goto rewane makko illa qawmun min al mustada'afina so wana yimbe lobe hulnobe yaade ndewi e makko kanko sayyidna umar ko ni o yaari ha o yetti madina mun war hay goto abbaaki mo eske sayyidna umar e jambaragal mudum tiagal makko non sayyidna usman kanyum ne ko den feri tiagal sayyidna umar yehi sayyidna usman ne rewi hen hankandi dendangal sahabaabe nelaadu Allah sallallahu alayhi wa sallama wonnobe makka peri payi madina munawwar hay goto heddaaki ton so wana mo ganduda koko habba ene dumba ebe cioki dum ebe cali yalta walla ne hulbina ene ronki dangeno yaari taw moyeji mum e tiusal mum rokkani so wana sayyiduna abu bakri ko dum wadi sayyidul hashim malik wi lam yabqa ma'ahu siwa siddiq so wana sayyidna ali e sayyidna abu bakri ala heddu dibe makko kango sayyidul wujud wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa sallam den hunde wayi non heferbe be pelliti no be njiri hunde ne beedoroni be jogi fayre be pelliti fewjidde e koy mabbe dum wadi thumma inna kuffar quraish lamma ra'aw annahu sallallahu alayhi wa sallama sara lahu ashabun min ghayrihim wa dani yimbe be ngona makkana be ngona quraish yankobe wa ra'aw khuruj ashabahu ilayhim be ngi wondi be makko kanko sayyidul wujudi wa alami shuhuri sallallahu alayhi wa sallama ngeggi peri pewi to yimbe jabbe mo be ganduda ngona makkana be
bi kulli an yakhruj ar-rasul bi dawrihi huwa al-akhar bi kulli wat melat sallallahu alayhi wa sallam yaltude ya hakanyum sabu kanyum watindi do makka do wa an yajma'a ala harbihim e ben gandi so yehi be kulli woto rendude e yimbe makko wonbe ton be ngara be ndiyanay mabbe ga makka gaabe kabe mabbe on saha kambe heferbe be faju tama'u fi darin nadwa be kebli be ndendoy galle mabbe do biata darun nadwa en kalino e siraji men gadidi di wonde ko qusay fewjuno on galle darun nadwa ko galle disnundiral eden ba wiide hande yabar waade kono senani ko mobe dendanno ton mo hebaani duubi chatanay tawetaake kambe hawrube tombe non ko be temedere gorko be nendir ton ko liyata shawaru fi ma yasnauna bihi sallallahu alaihi wasallama hol ko be battamo kanko nelaado holno be badata be badamo mbere ko makko kone dartone gasa bo be ndendi do non wa ma'ahum iblisu kudaado o wonti wakhli wonti neddo wa ari fi surati sheikh najdiyin wa ari mo woni mawdo nayejo gorko ene immi to bange najd non e den gandi hande to tawi ko leedi arabik saoudite ko bange riyad o feewi on bange on saha kanko jibril kanko iblisu وقف على باب الدار وداري سارا دمال سودو وهم فيها في هيئه شيخ جليل واري امبه اومو جوغي مبادي ماودو تدودو اومو بورني تشومتي تيكوري كانكو ابليس بي كابتناني مو بي ميمو ماني شيخ هول او غوركو ماودو قال اويب من نجد من غيمي مكو ليدي نجدي سميع بالذي اتعدتم له فحضر ليسمع ما تقولون كو غوركو ماودو اني امي ليدي نجدي وناني كو جوغوري رندينده اون دوكو و اري تاويده مبلي اومو هيدو كو جوغور نون غولوده وعسى الله يعدمكم رايا ونصحا ياما تاو كانكو ماودو او هات او o mojjana on danje fere mojjere wala o laabo on reedu e peje de pewje ton de o hadata on fewjande on fere mojjere mimimo ko honoma min darata udkhul nat dum woni fa dakhala wonati faftaha abul bahtari ko abul bahtari adi halde abul bahtari ibn hisham o wibe min yiyandam hen ko ihbisuhu fil hadid ngin mi ko nanno mo der suudu tongiromo tongi jamde cienuji jamde wa aghliqu alayhi baban chokon mo der suudu to ndumbon mo ton sumata rabbasu bihi chabodon ma asaba holko ko hemno ashabihu min ash-shu'ara qablahu eden gandi sen gandino eden yimanno be ko non badan en ndumbat joom haande may fof yawtande fere bonde o wiibe ndumbu nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam der suudu be kabbiramo cienuji ha maade tawmo don tan fa qala an-najdi iblis wiibe ma hadha bi ra'yin dumde wana fere wallahi law habastumuhu son tongimo ngandon mbilewu go jogi go la yakhru janna amruhu min wara'i al-bab ma ngandu al-hali makko ma duru on dow yaltira tiagal damal suudu to ko kalda ko wona fere kabaru makko ma yaltu damal to teso yalti yimbe makko ma tin wonde ko on dumbibe mo mabbe njan e mon fayantazi'uhu min aydikum be do famo be itamo e juude modon ko kalda ko wona fere fanzuru fi ghayrihi kanko iblis halata o wibe ndare fere burni mojjude e fere abul bahtari abul aswad rabi'ata ibn amr onne etti kongol o wimin yandam ko nange muhammad nukhrijhu
min bayni abu hurina njaltine muhammad e jese meden njaltine mo e leydi meden mbaden moy do ngelaw ba njaltine mo leydi ndi falanu bali ayna zahaba taw en gondaka do jogor yaade ene kay yo yaltu do tan iblis haaji wibe wallahi ma hadha bi ra'yin dum be wana fere ko kalda ko wana fere iblis wibe abu abul aswad ko kalda ko wana fere mate ayani ala husni hadisihi mara yani yewtere makko no way welde wa halawati mantiqihi ayan demgal gal do way safde wa ghalabatihi ala qulubi ar-rijali ayani mo no haldata ni no way wawde jaggude berde worbe no way wawde folde berde wallahi son badi dum on jaltini mo do mawya e nokkuje goddi to yehi to yimbe be ngogdina mo njabamo o arta o yanay mon arbe be hono mon en jion so yani e modon be njabba pade mabbe e dow daade mon taw ala ko bawden hen min njinmi ko dañon fere burnde do ko do non abu jahli kudaado allah o jetti kongol o wi innali fihi ra'yan ma arakum waqa'tum alayhi min de modo jogi fere mi sikkani sama on tialo feram de uy feram ko anta akhuhu min kulli qabilatin fatan shabban jildan nasiban wasitan njidmi ko jewon e kinde gonde makka de kala hen hinde jewen hen sagata tiddo jom leñol hakune jom wana mawdo suma yuta kullu fatam minhum sayfan sariman kala hen sagata totten dum silama tajowa be bala namo kambe fof be choppamo fayadribunahu darbatan darbata rajulin wahidin fayaqtuluhu kambe fof be choppidam lawol gotol no neddo goto soppini be baramo on saha fa nastarihu minhu den poftaten e alhali makko kanko muhammad ويتفرق دمه في القبائل سين بديري ني تان اون ساها جيجام ماكو فيتو روكو اندر كيندي دي فلا تقدر بنو عبد مناف على حرب قومهم جميعا ايدن غاندي غالي مابي فامي مابي بنو عبد منافن بي باوا حبدي ليجي مكه دي فوف اون ساها بي نام نتو رانكو ايديا نيوبن بي فقال النجدي iblis haaji wiibe al qawl ma qala wallahi ko o tigi moddi fere allah bonni iblis o kudaado o tigi boni fere taw fere ne ko yobe kawru e wardene laado allah sallallahu alaihi wa sallam ko ni woni no be pellitiri nde be kawru nonde ko nyalawma aljuma wonno hadema be sertude jibrilu ari e nelado allah sallallahu alaihi wa sallam ne addi nelal allah jibril wimo woto wal e mbaldima he odo jamma ne geejju njulama kambe sagataabe sappo idido be dokka silemeje no abu jahl wiruno iblis tabitini yebe mbalan nelado allah sallallahu alaihi wa sallam ebe paddomo e padi hawdano falamma ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanahu nenelat sallallahu alaihi wasallam yibe o noddi ali o wi num ala firashi ali lelo do lelot nomi do wata sujje bur bi burdi suddo suddaramde ganduda ko hadramiyil akhdar ko suddaram bulare suddonde fanum alayhi dano don mi duwima lan yakhlus ilayka shay'un tukrihuhu minhum hay hunde yatta ko ma ko ene mettuma ko immorto e mabbe kambe walam bembe
nela don hewno daanade e der den suddare deno suddorno so tayo mo hinno daanade nela do sallallahu alaihi wasallam yalti Allah jaggi gite mabbe be donki yide mo o wirti hakkune mabbe o jetti leydi mon mabbe fo o wadi e hore mum o mo janga suratu yasin o mo wiya yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون ثم لو جانغان نو كانكو سيد الوجود وعالم الشهود صلى الله عليه وسلم او ودي وادي ليدي اك دو كوي مابي كونون او ياري هاو يتي دو ويتي غارو ثور هاو ويرني بي ko don dartinten sira o ha nyaldi garoji.